ñaagima yafuy kadi ceerno mo gardumo mataw o lomtini kam tan kono ko kanko fonno yettinde woni ceerno Mouhamadoul Hadi mo ganduɗa ko minen gardi ceerno Jalal wadde min nde wonno saaha o faaɗi waktu o yoni ko foti waɗede ko ne heewi en ƴewat tan no ɗum heƴirta tawa lorani beele wooda ko waɗa tawa lorani kadi beele taw en ɓittodirani ko adi foof mbiɗa yettina nelal ceerno men ceerno Jalaluddin Mahmoud mo ganduɗa ko kanko immini min gimmi hanki ko risa toon min ɗaccimo to wiyete Madina Uba sabu jogade mo himme e gandal e yidde mo gandal e andude fayida gandal koye ɗanngal l'islam min goni o taƴiti minen oɗo sete yomin garga min kawra e ɗum ɗo joni so en duwima minen komin ruttitiɓe min gabbomo nde ko hakkille makko e himme makko mawnude e golle he addi ɗum gartanmi tan seeɗa eko woni andu diine ma e jotodiral gongal hakkude andu diine ma e fedde yibbe annabi garden ɗo hande ko uddidde duɗal ngal ganduɗa ko jotodiral hakkude fedde andu diine ma e fedde yibbe annabi eɗen jetta Abdoul Karim Bambo mo ganduɗa ɓuuri hande duuɓi 6 o addi kam ɗo beele etade duɗal daroɗo kono Allah hoddirano hunde foof mataw fadi ko ñalaw mum e saaha mum e jomumen ko joni Allah yettini min etinoma e ɗin duuɓi foof beele duɗal ngal daroɗo kono Allah ñawani kono gila nden omo jokki emen jokki ha Allah addani en ndeɗo fedde wiyetede fedde yibbe annabi o holliti jotodiral jokkodiral ene foti wodde hakkude fedde yibbe annabi e fedde andu diine ma ɗum ne kadi ko hunde wodde Allah waɗi jotodiral ngal e jokkodiral ngal kanko ko tergal e nder fedde andu diine ma minen komin tergal e nder fedde yibbe annabi wadde fedde nde woni wotere e nder programme fedde yibbe annabi eɓe jogui yiyande wallidde jangde e jangguinde en jii hay tableau ko ɗum holliti jangguinde ɗemɗe men kono kadi e jangguinde e wallidde jangde Qur'anul Karim wadde minen ɓe casimin fedde andu diine ma yo heedanɓe to banggue jogade jangde ha cengti e banggue jangde ɗemgal ngal Allah e moƴƴere mum Allah newni bandiraɗo debbo gonɗo ɗo ko dillannoɗo e jangde gila ko ɓooyi ma en jimale mum saabu wowno ko so duɗal ne uddita ko nden fuɗɗoto kono so tawi duɗal ene uddite gandal ene hollire e ngal duɗal guddite e ngal firti ko ɓen puɗɗima gila duɗal ngal udditaka kanko sokhna Halimata ko hunde nde o wurno Allah waɗi jotodiral hakkude amen e hebloji mbaɗi ha o felliti jogade duɗal ngal ma won ko holliti ko fuɗɗino ko adi duɗal ngal ene fuɗɗo fedde andu diine ma noon e raɓɓiɗinade ko fedde daranide momtude human binnagu e yamirore ceerno men Khalifa Diamati Diane Ba mi siloyo dow seeɗa tan seeɗan ɓe jaafoɗo ceerno Hammet Amadou Ly en haalde yeeso mabɓe teddat kono mi etoto mi siloyo dow seeɗa ndeɗo jangde Pular ari Madina ko e darde professeur Amadou Hampate Ba nde o yeehi UNICEF o tawi ɗemɗe gendiji ene binde o yiyani toon Pular o jogui kiram yo Pular wattu windede o waɗi ndewmi takel muɗum ha Allah hollodirum e ceerno Ahmadou Baro radiallahu taala anhu o holli ɗum omo windi alkule omo yiɗi alkule ɗe mbatta windede mbatta jangguede ɗe ɗemgal fulɓe on wimo jiyanmi tan foti so yanti hen wawa walludema ha ɗum huftudina aduna o fof ko goto on woni ko Casamance wiyete ko Alhaji Massaïd o felliti yaade Madina Gounass en 1956 somi juumani o ari o yiidi e khalifa o holli ɗum ko addi ko on wandiri alkule ɗe kono yamirani haɗani ndew yeehi ha hedde 1960 somi juumani ɓe kawroyi Abidjan ceerno Massaïd wimo ko gaddunoɗa Madina Gounass ko mboɗo yaadi hen mi yamiri yo jangge sabu min Mouhammad Saïd mbiɗa jogui ko jangguete mbiɗa jogui janggoɓe gila nden jangde Pular fuɗɗi Madina Gounass sembini ɗum wuuri ɗum walliti ɗum ceerno men Khalifa Diamati Diane Ba yo Allah junnu gurdam makko o itti neɗɗo kanko ceerno Amadou Tidiane o yamiri ɗum yo ya Ndar yo ya Mauritanie janggo e Pular arta Madina Gounass ene jangguina on ha joni nan toon ne wuuri we ceerno Ahmadou Ba ko kañum adi yaltude ene jangge caggal ɗum ceerno Jalaluddin en ngari jogui hen kiram hol noon ko duñi ceerno Jalaluddin e ɗeɗo gueɗe ko laslimo kalnomi adano kono kadi e kiram o wi kam o jooɗima Fass kanko ceerno Jalaluddin ha musidɗo makko are makko ene jogui deftere nde winda ko Pular ɓolo kono nde jangguinta ko diine Isa yankoɓe nde haalata ko haala chrétien yagal woni aadi keso mi anda aadi kiɗɗo o yi on haalnimo e nder deftere wi ceerno mi heeɓi deftere Pular mi jangi toon ndeke Allah ene jogui ɓiɗɗo
o wimo a jangi deftere nde ganduɗa yo Allah faabo adnam deftere nde o jiime deftere o tawi deftere nde jangguinde tan ko diine isayanko o wi on nde deftere an a hutortako ɗum woni ɗumun no goɗɗo arti e makko wimo ceerno mi jangi deftere pular ende haala gandal ndeke enen eɗen guuri tan e gueɗe ɗe ganduɗa moƴƴani saabu o haali toon wadde talkuru walla lotade aya ene harme ceernajo wimo addanam deftere nde mi jiima hen on addanimo o tawi nden deftere janguinta ko wahabiya kanko noon ceerno o namdi hoore makko holko saabi enen ɓiɓɓe fulɓe anduɓe fulɓe eɗen jooɗi woɓɓe ene binda diineji mumen ene nanna e nder leñol men ene ɗen jogui ko binduɗen en bindani o wi sima en mbiyata helata jamdi tan ko jamdi alay saago wadde enen anduɓe men ɓe goto foof to hetto yo windu gadden e nder jeere he tawde a wawa wiide ɓe to woto coodoy woto janggo kono soɓe bindi ɓe gaddi enen nde binden gadden ko nden o fuɗɗi windude ɓe gadori jayde caafal ɓe gadi windude deftere ko deftere nde wiye lahdari ha hande alhamdulillah ɓe bindi lahdari ɓe bindi andu diine ma ɓe bindi ar risala ɓe bindi arba'in hadis ɓe mbaɗi batuji sunna ɓe mbaɗi tafsirul qur'an yahaymo dassiru ha naasi kadi koko jokki e goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum yettere alhamdulillah rabbil alamin e jawahirul mani ɗum kadi ɓe mbaɗi ɗum e nder pular eywa ɗum ɗo foof noon windama ha gasi heddi holno yettorto yimɓeɓe Allah addi sagataɓe dariɓe yarlitiɓe kuɓɓi duɗe e nder madina gounas ene jangguina ene mballa ha wuuro ngo heeɓoye fodde 70 duɗal ɓe gari ɗo yeeso khalifa ɗo gam reftinde koɓe jangganno ko ma en kollu hen yeeru joni so Allah haaji inchallahu taala gam reftinde koɓe jangganno ko ceerno o heeɗi ɗum o tawi fayida gonɗo hen o foti mawnude ni o wi ɗum ɗo woto hanne tan e madina yo yetto nokkuji ɗi foof ceerno Jalaluddin dadi o dadodi e sukaɓe makko ɗum woni sababu cosgol duɗe andu diine ma andu diine ma jangguinta ko bindi pular kono jangguinte hen ko diine o woni lasli kala noon ko woni gandal ko ganduɗa ene naftore fedde andu diine ma ene jogui programme e jangguinde ɗum hande o de huftidi ni ko ɓuuri yajde e nder leydi he banggue région Tamba région Matam ha hewde seeɗa e nder Louga hande o ene yaha fodde ujunnaje joyi ɓe ganduɗa ene jangga hen fodde capanɗe duɗe hande gudditama ko ngal duɗal jiɗɗen uddidde ɗo e jokkodiral e jotodiral hakkude fedde andu diine ma e fedde yidɓe annabi sallallahu alaihi wasallam ɗum noon e raɓɓiɗinade mbasen junnade ko ɗum ɗo woni ko addi en ɗo ma en dokku noon kanko halimata omo jogui almuɓe ɓe o jangguinanno omo yiiɗi hollude koɓe jangata ko ma en gar hen e on banggue to banggue ko cher hamme wiyata ko enen wonɓe ɗo ɓe ko enen woni ɓe ceerno Jalala halfini soccodirde yimɓeɓe naam ko kanko ardi fedde nde ko kanko jeeyi fedde nde kono alhaali makko rokkani hande to ɗum waɗata foof yo aro tawe no ɗum gollirte fof yo aro tawe o suuɓi minen kon ɗo maccu gon min jaaha min lomtoma e ɗum min gollodira yimɓeɓe beele woni o wawa dañade ko yettira Allah enen eɗen dilla hen guila 2013 ha ɗo alhamdulillahi ene yaaji joni noon ala no batten dokken almuɓeɓe wooda koɓe kolli e koɓe jangganno ñande 19 lewru octobre ngal udditima jotodiral hakkude mum e fedde andu diine ma fodde komin mbawi ko to banggue hebludemo to banggue defte to banggue walliddemo e sifa juɓɓudi jangde nde fedde nde ina heedi hen inchallahu taala fodde ko wurnata duɗal ngal ka to banggue walludemo e no wuurdi e rokkudemo samana makko e gueɗe mbaɗe noon ma Abdoul Karim e fedde mum maɓe keedanmo hen ko ɗum woni jokodiral ngal e jokkodiral hakkude fedde andu diine ma e fedde yimɓe annabi ɗum noon on calminama so Allah artiroyen ɗo mo wuuri so Allah haaji ma en jiiɗo kadi goɗɗum ko jiiɗa e ɗum ɗo inchallahu taala damal tawhid ko ɗemɗe poti haalde eko ɓerɗe poti fibde e nder gueɗe diine baɗɗiɗe ɗe ina jeeyayi ɗum fibde ko arata ɗo ko e ɓernde mum haala ɗum e ɗemgal mum wonde Allah ko deweteɗo gooto deweteɗo ala so wona kanko o ala nando o ala yeru o ala ɓiɗɗo o ala jinnaɗo o ala debbo o ala mo rendi arwande makko o ala fuɗɗode wattande makko o ala gasirde sifotoɓe mbawa filtade fiyaku makko sifotoɓe teskitto ko e maale makko kono ɓe mbawa miijade tigi rigui jaati makko hay hunde ɓe kowintako e gandal makko so wona fodde ko haaji danki makko ina heñña asamanuji e leydi foof terende asaman e leydi tiiɗanimo kanko woni towɗo mawɗo ganɗo kumpitiɗo pewjowo bawɗo nanowo jiyowo towɗo mawɗo o e fibde wonde Allah subhanahu wa taala ene woni to dow danki mum tedduki ki ene woniri hen jaati mum ene woni e kala nokku ene woniri hen gandal mum omo tagi neɗɗo tawi omo andi ko fittano mum yewtanta ɗum
omo ɓuri ɓallade neɗɗo e ɗaɗol mum dande hay beremle fol alaɗo samata so wona tawa omo andi wona gabbel to nder niɓɓe leydi wona ko hecciɗi wona ko yoori ala hen ko woodi so wona tawa inene deftere to Allah to labtude omo foti e dow danki he omo hoyndi e laamu he omo jogii inde ɓurɗe moƴƴude e sifaji ɓurɗi towde o meeɗa sertude hay sifa gooto e sifaji makko o meeɗa kadi sertude hay inde wootere e inde makko o ɓuriinde sifaji makko gonata tagaɗi walla inde makko gona puɗɗade omo haaldiray e Moussa haala makko ko ngannduɗa ko sifa jaati makko o feeñani hayre nde wonti condi Allah e mangu makko e fibde wonde ɓurana ko haala Allah ka wona tagaka saka ka mayta ka wona kadi sifa ko taga saka ka natta wodde. Assalamu aleykum.